Orlando, it would yield and harm me like this.
ko nder aéroport ɗo mi yalti min yo mi ƴettu bagage am yeƴƴita golla ɗon andi tun ɓe ƴetti fof valise ji an ɓe sakkan o forse ɗen fof mo ɓe yetti ustude hakkana anda ko lagino onoɗa yiltorde men mi sikkude change seeɗa Demi ala na fa ayo yi angola e ke mi woni la nya joma wada ka modi dandi di on ngarti la ni anda ko ngarti dawa no jettude do men na fartere na ko copine mano mi fialla ta tijira don ko no fa don anta joma ma ta yi ka modi ma mi ko moni ni mi jo fialla si mi jito ko na wodi ko fialla kerawata yes c'est bon ay biro ma yidi bira ngombo eka kay report direct ni mi ko ko ma do le ci porra ani ko no mi fa yo do wi di taw la mar ko yo ko wala ko wala mi ngari ko da na ti der ko yo mi yu joni ko da na ti der ko na yu dire e da ai ko wala dire ai
to bagage mama. Wala ndola fi bagage. Wala ndola. Wala ndola fi bagage. Mbara ni salaba. Alors. Yini to salaba. Mole on no be. Aya mingi to sako. Leo kopi. Ah, bosire atu. Mwende kama mbale ni salaba. Mbale ni kwa. Ni ndiko jepa ni dakika ndio ya sio. Mwende to mwende. On passe la nuit ici ensemble. On va pas passer la nuit. De toutes les façons, on va pas passer la nuit à toi. Jamais de la vie. On va pas passer la nuit à toi. Rentrons et dit. Mais sinon, comme des condos, mettez-y là. Mettez-y là, s'il te plaît. Tu te demandes. Siri. Nangkat toilet. Awe tuli ni. Però è diventato arca. On tino e 5 heures. Tenano. Joni mi dekona mi inni joni si mi dekona ma muni rati ta soro ya fiamla andi kon fala hannude i angula même pas des mois arti ko le jamti mi fala ko mi fala hannude si angi modi ma on fe ko ya les ko konze arta mas ko yura wol mabbe ngarta mas ko on parce que ya wana ene habila anana be di faatude signara mi robe mi doa kaade do ko anni si tay ayejiti yo mi anditine ko anni lor vuli mi aray do lor nde mi faala mi aray do woni ine woni 5 heures woni 8 heures min mi aray do talando la ko to ngaddila si tay faala ni roye ma andugol ko addila do ko mi haala ni no ko ya ninnu ma ko mi abet min ma ko sabu ma addila hida innude mi yaali yanko sire ko sabu wala angola artir ma do ka modi ma iwa ka modi ma angola atano ina ko sabu amin ko dum jeni mi wayra no kadi na afa mi wayra do na afa nani okay pardon ay biro ma yidi min jip bolon no jippade yo la jippade to aéroport yo la jurte na kayni tadi tirani taw fale royal ma nyang habbalan hala ata jitiral no ko miral ma bagar
selfie bagage minna no wodi ko alen la ɓuri ay bagage ni no wodi ko ombi hunduko nini ɓuri hay bagage ma ete minu na haaju allo komi innawma ko sabu ma artiri la kuusonmo ton waɗi sini haali ɗum si tawi no hihiɗa faala andude on cause ɗon la wawma haala ko ɗum mi faala andude jooni mila andi a yeggitinogon few ko feƴƴindinɗon ko min noon naami dugula noon ta kadi duttu dugula ɓay nogaayni ko a dugula woni ko wonɗa ɗon dugula sa yihimi a tiɗugol angula mi rewrani hay ko nenan jaara mi ari ɗo directement ko par ce que ko waɗɗalan ko woni waala naakilam mi tawi sunagol hersakan no ɓolɗanilam mi tawi directement yomi crée angula to mi crée taw probléme hakkunde amin e wona surtout yomi ara sire ko probléme créé ɗa angula to yimiɗa artuɗa lawol mi innuma lawol mi e woɗo probléme ɗo ko yiyatalan ɗo ni ɗum na goto waɗani no sina hoorema a jombama yeehi même pas 2 mois a wi ka modima a arti a hewtiti ɗo a wiɗa créé probléme iɗa heeɗa Munir là où tu me vois ainsi là je suis en train de 3 mois Munir a modima yawniɗo Munir ke soɗo e wontiya moodiyam on bo itti mi jomba woni 1 mois ka woni 2 mois min ɗuma 3 mois eɗa nalama simode a yawni ɗum ta soɗe yam rewdijuma combien de mois min ɗuma 3 mois ko wono noppimade wonda miɗa ɗum goy ta wattan bobo fi allah wattan bobo e après ko ɗum falla wolde sengo ɗo kadi min ko a rewdijomo 3 mois e après woni ɓurɗoma andugol ɗum ngala fi allah ɓana bobo ha to essaye de comprendre je suis en train de toi tu comprends sire a artiɗi e goɗɗi go kadi billahi walla hombo na ƴettani hombo reedu min sire accu a anda ko beƴƴi kon ta min mina mbiroma probléme nan ta min mina mbiroma probléme de min mbiroma artuno taw hanka ɓe ƴeewi no hanka galle hande mi remercie sabu teddungal ko iwri kon ka moodima arti ka moom tawi noon anda wawi innude ɗo joni aray ɗo innala min ɗa joɗitanila reedu ɓaani esprit kota de iye awa oɗo jiwo no hendima few mi anda siko ko ñaamo ɓisuma e siko ko nana makko ɓisma kono hiɗa yaawi ko yeggitata a yeggiti hakkunde ma e allah an hiɗa wawilan fewtugol inna biro ngari bien sûr hay siɓe ari ɓe kellal min mi loppaka e ɗum hay siɓe ari ɓe felsitima ɗo min mi loppaka e ɗum par ce que min lan andi ko feƴƴindinɗen ko min ta alanan ɗum fi allah et puis nder ɗo min mi ala yaltude ɗon kono noon andi ko watta min mi jaynima et puis kadi happolan jeynalit happolan o bobo mo woni a yiide woɗɗo ko reedu an ɗo jaɓɓuɗa a jaɓa ka woni ben makko kan noon andi ko nu watta ko ɗum mi wawma haalango sa inni hihi na woni ben o bobo mi hollete ko hombo woni lan sire ɗen ka sam eppigo koko tugula eppi a ɗiɗɗitaki munira ɗen ka sam malgré dépense ko moojima waɗi kon fo wara jommama ɗo ƴettama o naɓama angoɗa sago a timmo ara putta nokkoɗa to aɗa pattoɗa ka aéroport ɗo ayne si kamin ara mi moccinama ɗo sika ko moccino waɗanimo ɓe mbiyaro kekkoa ala mawɓe a wata hokkude ka mawɓe maɓe iwa angoɗa ana sippora ka min gaynema mi jomɓe ka ngal ɗum ko dewgal mum hakkude kori ko jam sire kori ko jam ka fi yawɗa heɓali lewru heɓi haray ko jonde tati kori ko jam ko an noon mi woni landade na min e goɗɗo suundu woni yewdude ko an mi landi mi ronki kosmen yatti yo honɗum sire honɗum a waɗi honɗum
ayaw no de badde a ti hondu hey hondu waɗi hey nene hondu Allah yeɗay lan angola yirtalan Allah yeɗay lan yawgol haj makka yirtalan ye Allah no wawi ɗum kono an a wawata ɗum an sidi hey honnum hey taw defan ɗum ta hersina hey enen ɗiɗo tuwon ko hoto nanal taw ko honɗum artirma honto dongal ma ngalawa ɓaya ko ammi woni landade sire a jaɓa lawolande ka habbola mi anda joni min o a suusata ɗum Allah no wawi ɗum ko nanga wawata waɗan ɗum ka waɗan ɗum sire ta hersinan e kawte an sire allo on jarama e siraɓe jantung onon le ton e siraɓe mi yii ɗo sire kori jang e siraɓe hanno jeejo multon wonon ton e siraɓe to waɗan ɗum lanni anani ko honɗum huwuɗa ton a hersinay lango kaw honɗum okkete dewgal a yino miɗo yiito baɓe maɓe maayi mi hokkitirtama arata jooɗoɗa ɗo ko honɗum waɗɗa modima mimo yaw ala place ɗo ko dewgal ma mi hokkuma ta tawan ɗo yaw woniroy toon yaw ha ko mayɗa o min mi tasami ƴeewa komi wawi komi waɗi yaw o joni fondi hersinaylan e ngal kawtal heɓa dewgal yaha ha angola arta ɗo e heɓa lewru yaw modima yettikelan jonnitilan yomi ɗaɓɓu momi hokkitiram hombo mi hokkayma gombo wonoy toon yaw oɗo palamala wadde noon o waɗaylan noon